Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare hande ko ñalawma aljuma awri ko nogas jeegom lewru septembre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawde guiɗoɗen ko toon to États-Unis non ma jaa toon to wacci ƴeewen hono kanko James Comey holko hesɗi ho fate toñangueji ɗiɗi yo takka hanki sayte en holdo ñawore makko ñawo cuɓaɗo yo fotte makko ñande jeenayi lewru octobre habaruji men hande toon to États-Unis ma en duttir toon kadi to affaire immigration e affaire FBI ete oɗo ñalawma hande habaruji men international ko toon to Israel guiɗoɗen toon walla toon to Palestine hono kanko Benjamin Netanyahu mon aduna fof hollude wonde ko wondane makko kadi wadde mo bangga kanko e États-Unis ko haare wonande toon to Palestine de man ƴeew kadi holko ñalli toon to Gaza hande tugnade Al Jazeera habaruji men international mana toon to Sénégal hono kanko Madiambal Diagne ene wayno ko jaltugol makko toon Sénégal waɗi e yimɓe ɗiɗo hohoɓe toon to police to aéroport international Blaise Diagne Seke ɗum noon tugnade kadi décision kanko ministre de l'intérieur habaruji men toon to Côte d'Ivoire enen kamɓe état major pilti heblude yimɓe militaire uji kewɗi fewnitade pour woteji garoji ñande nogas joyi lewru octobre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi gasniri ten journal men ko jokkodirde Foutangue Diaw o wawa rokkude en élément sport hande oɗo ñalawma nogas jeegom lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ɗum siftin ɗon tan hande ko aljuma hawri ko nogas jeegom lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi te mon ma en gartu joni joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité ji jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhire mon binɗen e gardini men ni ko siftinɗon tan ko hanki kikiɗe hono kamɓe département justice mo leydi États-Unis ɗum noon e gardugol makko kanko Pam Bandi ɓe mbawi yalti walla hollude wonde ko ene wayno ko ɓe mbawi takkude hono kanko biyeteɗo James Comey mennoɗo wonde directeur FBI ɓe takkimo no toñangueji ɗiɗi ɗiɗon toñangueji noon e wiide mabɓe kadi ko wonde ko kanko hoore makko won haalluji ɗi o haali on to congrès taw wona gonga ɗum noon ko haalluji wiide won namde wonde est ce que ko kanko yamirno on hono Wall Street Journal yo heɓɓe habaruji ko fati enquête aji badditinoji ɗum noon e ko yalti hande ɗiɗon enquête aji kadi email aji kanko Hillary Clinton mennoɗo wonde secrétaire d'état e laamu Barack Obama donc email aji muɗum fati sur bomare wonnon toon to Libye ambassade mabɓe kamɓe États-Unis kanko procureur ƴeftade kesso e ɗum noon komo Donald Trump ƴefti tan ñande aljuma nde wi wonde ko États-Unis perdi hoolare makko ɗum noon kadi won gueɗe ɗe o waɗi ha andi kanko procureur haalata gueɗe ɗe en wonde ko haalani gonga tawde kanko hoore makko darinoma e yeeso congrès o wondi o wi wonde ko kaalo gonga e wiide mabɓe kadi donc gonga mo haalani o wiide wonde ko tuumi wonde ko kanko hoore makko yamiri wonde kamɓe Wall Street Journal yoɓe keɓa habaruji ko fati en enquête baɗɗo Hillary Clinton donc sifti noon tan e nder kadi ko heɗono honon hanki kanko Ted Cruz o huccitino e kanko James Comey namdi ɗum est ce que ko an yamiri wonde ko ɗiɗo habaruji jaatu Wall Street Journal walla est ce que nde habaruji ɗi jaarto nde tawde haalnayi ko Andrew McCabe yoɓo yamirno ɗum est ce que attinino ɗum ɗon hadde muɗum waɗede James Comey noon o continue wiide wonde ko o meeɗani yamir ɗum o meeɗani tin ɗum noon ɗum noon ko ɗum woni haalluji kalteɗo ɗo sa joni donc ruttitade tan e kanko James Comey ɗum noon takagol makko ko siftinde on tan ko hanki hono kanko administration makko kanko Donald Trump ene wayno ɓe belliti mbi wonde ɓe takkimo kanko James Comey mennoɗo wonde directeur FBI hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e tati ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi wonde ɓe takkimo wonde won gueɗe ɗiɗi ɗe noon ko toñangueji ɓe mbi wonde ko won haala kaw haali haala kake tan woni wondore ene wayno haala
jani gon caggal mudum kadi mbi wondi ko won gedi kadi de wadi sibabu didon haaluji o haadi wonde enquête ponnodo waddi son to Sena Kuntinde donc dum woni ko takka kanko James Comey dum non e wayno ko siftin don tan e wayno dum do fo ari kadi ko caggal de kanko Donald Trump altin binnudo so o wi wonde ko hono kanko biyetedo pambandi ministre to petit fati justice a gede mudum ne leedi dum wadi donc en wayno ko kanko Donald Trump kadi yeno wonde ko wadi pression fe e gonnodo kanyum horum procureur enquêtanodo ko fati kanko James Comey kanko Leticia James e kanko yimbe hewbe mi ganda kanko Donald Trump wiidi odo sañi ngankite dum wadi donc kan odon biyetedo Eric Sieber kanyum woro min wayni démission inde on démission inde no wayni ko pambandi o sobi naddugon ko wadi don yolomto don ko non wayni ko euruji cagal mudum tan hono kanko Donald Trump sobi naddugod biyetedo Lindsey Halikan on medi wonde kanyum woro mum goto avocat mo e dossier wengal part do en kayitaji ton to Florida kono ko neddo mo medan jogade experience ko fati en nyaawoji walla gede part des tribunal luji federal en wayni ko sibabu ni kadi nan laji stumnade hande pinus ko hali ambi ko sibabu wonde so yettinoma talata garodo en kanko James Comey en wayno takka dum woni hankati ala constitution hadi hankati tamudum benni dum woni donc kanko helika o wadi ko yaaci en pour takkude hono kanko James Comey donc siftin don tan en wayno ko kanko checkade wala démission de biyetude Eric Sieber en wayno ko Donald Trump wi ko kanyum sekimu kono en wayno ko yaltisan ko on kanyum horum démission parce que odon fudinama haldi wi wonde ko Donald Trump be takarbe dum non ne jahen Leticia James ko gondo gardido justice ton to New York en jahen yimbe wadbi ko wayno senator Adam Smith jaado ton to California jahen on James Comey en wayno ko kanko Sieber o haali no wi wonde ko o yiyani fof gede de ganda be ko mbay taket ko holko jogori kewde en tawde kanko James Comey takam ko damina kanko James mo warton to tribunal dum non ko nyande jeenay liwru octobre hitan ujinaji dide no gasji dum non ko holgono nyaawo ko biyetedo Michael S Nachmanoff on kanyum wodi dum ko juge cour fédéral ko non ko neddo mo ganda ancien président Joe Biden subino odon ko juge fédéral fotani jogade haqillaji men subnade walla jingandi go sibabundi ko démocrate walla ko républicain subidum ko way wonde fo en woni ko nyande jeenay liwru octobre kanko do juge wawata kanko ari makko yamirde wonde hono James Comey yo ari yeso makko haalanum holko takka ko kanko James Comey o wi ko kanko toñi o toña dum non ko guilty walla non guilty tawi o wi wona coupable dum woni donc yakat nyaawol ko siftin don ko kanko James Comey o wi wonde ko mo holi justice fédéral mo États-Unis e kadi woni o continue da hande kanko ari makko toñani o mo gembi pour yaade nyaawore dum non ko dum woni ko halte ko way wonde fo en wayni ko tunna hande harale ko fati justice ko kalas odo sa joni mbi wonde ko odo procureur gaddado d'abord hay kayitaji adi o wadi pour takkude James Comey e wonde ko no windir kayitaji e no wadi jobbini fe dum non hawnaki kanko juge kanyu horum en daminama kanyu horum mum ma wadi remarkuji kon non tan way kadi dum do fo continue nyaawar ko buri hewde yimbe mi ganduda odo sa joni ancien politicien ko eno ancien président Barack Obama wala ko en kanko warma ko Kamala Harris kam fo e bino en odo sajun be kolli metere ne fe be kolli kadi kawis ne fe sibabu dum do ko gedde ganduda en medani yede e ko tesira tan hawti yimbe fo kalini bi wonde ko laamuji di fo kala menno laamade medi hutarade département justice pour habde yimbe be ganduda be beldanum ko teskita tan odo sajun hono kanko Donald Trump no holli république mani wonde ko justice mo gonde jimani makko en foti umunade bedo be ganda ko be wiyata yimbe ko anyi makko dum don ko hunde burtude ko wonde fof no wayno ko en jeewa holko jogori kewde balde garoje surtout en tawde kanko James Comey no wirani ko odo sajun ko takat kadi hol wodbe jogorbe takede lisoni heewi be ganda kanko Donald Trump do halas donc en jahen haale odo sajun ko kanko Hillary Clinton siftin don tan Hillary Clinton kanyum horum medi wonde candidat contre makko kanko Donald Trump dum non ko hitan ujinaji de sappo e jeegom nden kanko Donald Trump ko kanko gagni cagal de email aji jaltina email aji kadi yaltin dum ko kambe rusina
anda kara hol wadbe jogol be ftude kanko James Comey e yidde makko kanko Donald Trump habruji men hande Toronto États-Unis e ko yalta nyalawme hono kanko men dum wonde superintendant dum non ko directeur ko fate jangde directeur regional ko fate jangde kanko biete Ian Roberts dum non wani ko nangama ton to Dimon kanko non e wani ko kanko ardino di ko laaji dum non gil hitande ujunnaji di no gastati sibabu ndi kambe mabbe holade me kanko hormo dogade jangde doctorat makko kono e wani ko immigration yaltinande wi wonde ko kanko hore makko ndeke won nadgol makko do leydi ni ko nadgol ngol rewani lawol e wiide immigration kadi kanko hore makko fonno ko yaltude leydi ndi ko adi hitande ujunnaji di no gasnay ko way won fof ni wayno ko kambe ardibe école e kambe kadi wo jaabe ton to demon dum non e wayno ko do sa joni be mbi wonde ko beltaaki no feewi e gede di ganda immigration wadi hande di donc hande aljuma kanko nanga e wiide immigration on de be nangi mu dekete e tawi ken no ujunnaji $30 e post makko tawi kadi o mo jogi kanko hore mo fetel kadi mo jogi labi dum fof ko hunde de gadduda en be wiide mabbe ko hunde de kala mo ala kayita États-Unis ala droit jogade de don ged affaire makko ben continuer be kala kambe syndicat won be ton ko faate école aji ko faate jangina anda kala ko jogo rewten khabru min hande ton to États-Unis tumnade kadi ko AP News windi on agent FBI tina be ande ko ceeka dum non ko yimbe be ganda kanyum ko men jenoma enen dicci dum non ko e mayde kanko George Floyd dum no hitande jinaji no gas siftin don George Floyd ko barano ton to Minnesota dum non ko ciagal de wadde police gondo ton sibabunde o salima nanget be mbaawi diddudem hawmaayi kanko George Floyd dum no hitande jinaji no gas o don sa non yino am ken wona au moins yimbe no gas to ko yimbe jomtini en FBI wala police kanyum en ko yimenen dicci dum non ko dicci gol respectude hono kanko maydo kanko George Floyd ko yalti en wayno ko ciagal lam ko kanko Donald Trump do fuddinde be do fof yinobe de dum photoje suspend no en wayno gitta e place jumen dum non ko yamirore makko kanko Kash Patel gardi FBI o do sajon kono ko yalti ande wayno ko kambe beedo no gas fof o do sajon ko be seka ko famdi fo be mbi on kono wona no gas neddo seka mo do sajoni tonto FBI sibabunde kanko maydo makko George Floyd kanyum ko yemen kolli sunare men ko faate dum don kharbuji men hande tonto États-Unis ciakitorden ko siftinde don kanko Peter Hacks gardi do défense lindi o mo continue hande salade hal famdu jim hol ko ni sababu mo noddi generoje amiraluji tonto Virginia dum non ko talata garo donc en wayno dum fo ko kumpo wonande o do sa joni public kono ko kumpo aussi wonande beedo gradeji podbe yadson anda hol ko won ton kono e wiide tumnade hande ko kanko makko jiddo wadde discours ko faate hol ko woni militaire uji America no be jidi wadde laamu kanko president Donald kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sar habruji men to Sénégal dum ko yalti nyalame hono kanko ministère de l'intérieur mo leydi Sénégal non kanko maître Bamba Cissé en woni wadi yamirore nde non ko sibabunde jaltugol leydi Sénégal hono kanko biyetedo Madiambal Diagne jatu leydi Sénégal hakkunde jamma nogas tete jamma nogas e naylur septembre dum non yalti leydi en taw yaltir ko aéroport tumnade hande ko yalti ton wonde ko kanko Madiambal Diagne o dewi ko aéroport international Blaise Diagne Senghor tumnade décision kanko ministre to pidir ko fate gede nder leydi Sénégal kanko maître Bamba Cissé o wi wonde ko sibabunde de gede dum en odo sa joni o yawi yeme mirde beedo yo ngitte liggéeji men sibabunde kanko Madiambal Diagne no wawi rewde aéroport international ardinobe direction des investigations criminelles e kadi e kanko commissaire spécial gondo tonto aéroport international Blaise Diagne tonto Dakar donc e tungnade hande kadi ko communiqué o wadi hono kanko ministre de l'intérieur fami o yonde ko do sa joni tini wonde ko Madiambal Diagne en wani ko won mandat d'arrêt international badado contre makko dum non tawadi donc président du collège de juges d'instruction à pôle judiciaire gondo tonto Sénégal tumnala hande communiqué hali ko kanko Madiambal Diagne ko biyono ro yaltu leydi e dum non sibabu won enquêtage di ganda part de makko kono wayno ko wawi yaltu leydi Sénégal odo sa jom dum communiqué wada non ko hande nyande nogas jegum lewru septembre hitande ujunnaji nogas ji hande ton to Sénégal tungna dikadi hono kanko Bashir Diomaye Faye ko halde journaliste jinde namdimo ko fate en odo sa jom sibabu yimbe hawbe ministre ji kewdi gonnode kanko gouvernement makko kanko ancien président Macky Sall nangam
est ce que du firti wonde ko kanko Macky Sall ha neki kanko wade makko ma lawo jettom pour be nangude mo ko en kanko Bassirou Diomaye Faye o wi wonde ko o wi wonde toujours mo yidi sendude holko woni yewde justice kanyum hoore mum addude justice to Sénégal o wi donc addude justice firti wonde ko ada dofti wonde goto fofo toñani taw ciagal nyaawor yettaki dum ada dofti kadi goto fof haqqi mudum jogade défense jogade kadi hurum dofti kadi goto fof rokkude dum peeji kadi e dole kanyum horum no wawi kanyum horum dañji nyaawor taw ko nyaawor nde kadi rewde lawol e nyaawor ko dum woni ko badanta kala citoyen gonno ton Sénégal bawdo wonde fo non takado walla jogodo takede fo ko dum woni din droit be respectanta jomum donc wi dum do ko kuule de ganduda kambe be jidi rewde ton to leydi Sénégal de don kuule kadi fawi koy Sénégal naaji fof ko wawi wonde fof dum non so yidi o wonde o wona gardi leydi walla o wona neddo simple dum no fof firti wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye o jabani haalde ko fate hono Macky Sall o wi kadi o beyti hen kadi o wi wonde o goto fof ne jogi liberté mum goto fof so yidi haala ko wela opinion ngaji mudum o ko non ne wayno ko so tawi justice feliti yeftude décision mudum peeji mudum ko peeji arata koy needi arata kadi koy deejir ay dum non kadi en wayno ko be mbawata ƴeftude dum peeji taw be galna dum dalilaji didon dalilaji kadi taw ko dalilaji godi dalilaji kadi nawetede yesso nyaawo taw ko nyaawo gondo mo wonana hay goto kadi ko nyaawo gondo libre dum ko kanko Bassirou Diomaye Faye haldu tonto Gaza e tumnade kadi ko yalti hono kambe Al Jazeera be bi wonde ko kambe bombardement ji kambe Israel na bari hande ko fambi fo capande jeegom nan dum non kadi en wayno ko tinam kadi yimbe kadi fuddi wonbe kadi kontinbe mayde o do sa jon sibabundi nyamde jaramala kam Israel be kontini bombarduji mabbe kontini kadi blogde kala ko woni ko heddinobe ton to Gaza dum do fona ari ko ciagal de assemblée générale jiya don wadi ton to Nations Unies tuggi nyande no gasi didi liwr septembre e kadi yede wonde ko yimbe hewbe nu ganda yaltunobe sibabundi protestude kanko Benjamin Netanyahu discours mo e yede kadi tatabe dide membruji Nations Unies heptinde hon état Palestine dum do fono wayne ko kanko Benjamin Netanyahu ko hollude tidro do jan hollude o do sa jon wiide wonde ko kanko mo continue liggey mo wada so pour warde kala yaade Hamas e kala kadi ardibe Hamas dum do fono wayne ko kadi ko gede ni ganduda en kambe États-Unis e kambe Israel e ben continue o do sa joni rendude de dan page e kadi e continue o do sa joni kambe koy mabbe jonnete tawde kuburi e hewde aduna o do sa joni jabi kanyum horum famde ko alay sago leydi Palestine heftine dum non ko hunde kanko Benjamin Netanyahu haali ni gila botungo wadani o wi leydi Palestine wodi dum dum wona e gurdam makko wadata dum non handa ko holko jogori kewte donc en wayno ko nyande altine garodo kanko Benjamin Netanyahu gondo do hande do États-Unis mo damina kadi mo foti Donald Trump ton to Maison Blanche e dum non hol peeje din jogobi be jogori fewjidi sabu en wayno ko famata no do sa joni ko kala ko harinde wada son wala kala dole do jogi kanko Benjamin Netanyahu ko wada do sa joni ko sibabunde sipor mo kambe États-Unis bi jogani mo kambe Israel ko way won fo en wayno kanko Benjamin Netanyahu mon continue wonde hande wi wonde ko kala leydi ni ganduda e kanyum koyumen darima walla wi heftini leydi Palestine adan dum cadel dum non ko kongudi makko kanko Benjamin Netanyahu donc o do sa joni anda ko holko jogor wadde anda ko holko botu hakkunde makko Donald Trump holko jogor jibinde ko way wonde fo en wayno ko Donald Trump hadi botungu wadde kanyum hoore mu haali no haaluji mettude fatude makko kanko Benjamin Netanyahu surtout de be badi attaque ton to Qatar kono ne wayno ko o do sa joni Qatar e leyde larabe be fof en wayno ko ala fof beldude makko kanko Benjamin Netanyahu sabu Qatar kanyum hoore dartini kala peeje de ganduda wadano waldude kaldigal dañi hakkunde kambe délégation ngaji mabbe Israel délégation ngaji Hamas e américain sibabude Israel bombardi leydi mudum ko yalti hande kono kanko ministre des affaires étrangères mo Qatar o haali o wi wonde ko Benjamin Netanyahu wadi kongol wi wonde ko so Qatar jabani nangude yimbe Hamas nawde dum justice so jabani yaltinde be leydi mudum kanko Benjamin Netanyahu be continue attaque de Qatar kanyum wor wi wonde ken Paris hawo don nyalomo mu Qatar kadi ministre mudum des affaires étrangères ko haali wi wonde so tay Benjamin Netanyahu ni hala terrorist walla ni hala bandi walla ni hala criminel kanko Benjamin Netanyahu jewto wore makko parce que kanko wore makko ko nyaawado déjà cour international de justice nyaayi mu déjà ko criminel do wayade fo ko cokete
ɗum noon ko kanko foti ƴewtade hoore mum ko way wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni tension ngaji nane ɓeydo hakkude mabɓe kamɓe Israël e leyɗele arabeɓe hewɓe ɓe meeɗani jabde haalde contre mabɓe kamɓe Israël. Habaruji men international tunnade e habaruji gomiriɗi toon to Côte d'Ivoire toon to Abidjan ene wayno ko kamɓe armée ɓe pelliti wiide wonde ko mabɓe kebli ken wona 44 ujunere soldat ɗum noon ko pour fewnitade woteji garoji ñande 25 lewru octobre hitande ujunaji ɗiɗi 20 siftinten tan oɗo sa joni ken woni ko candidat ji 5 goni toon ɗaɓɓoɓe artade leydi Côte d'Ivoire en jaa hen noon kanko gardiɗo leydi Côte d'Ivoire oɗo sa joni Alassane Ouattara donc yimɓe jaaɓe opposition en gondini continue kañumen koye men en wiide d' abord hono candidature makko kanko Alassane Ouattara wona hunde rewde lawol e que candidat ji goɗɗi ɗi kadi en wayno ko ala fof support mum jogani ɗumen ko way wonde fof en wayno ko tunnade e habaruji gumiɗi toon to Abidjan dans net wayno ko état major général des armées de Côte d'Ivoire mbaɗi conférence mo mbaɗi ɓe mbi wonde ko mabɓe kebli ken wona 44 ujunere neɗɗo ɓe mbaɗi yeru kadi holno ɗiɗon militaire uji mbawata kadi liggodade surtout ene rende woteji baɗoji ñande 25 lewru octobre. Habaruji men international cakkitorɗen ko jokkodirde Fuutanke Diaw joɗiniɗi en to Wending o wa rokkude en kadi ko jogoni en ko fate coftal ɓalli. Fuutanke Diaw bisimilla ma. hettiyankoɓe radio Jowol Sare on calminama ɗo e Wurabbe gasi ha laaɓi tournoi hampade ba 2025 ko ñalawma hande wonno final hawruno ko FC Mamma Kolle e FC Hammad Sawdatu match o gasiri ko 0-0 nde ɓe jeeyi ko wiyete tiro bi woni faw petta ɓe donki kadi hawdirde saabu gasiri ko 6-6 ɗum ko caggal nde kippu hen kala tiru jeeɗiɗi hawre e jamma ari yitere natti yiide ko yiyanno ko ɗon ñawo ɓe ƴetti pellital dartinde ɗon ko match belɗo match musɗo fetta ñalawma hande toon to Dabbe hakkude FC Mamma e FC Hammadou hay goto folani goɗɗo beele noon maɓe mbattu match o walla ala ko ɗo ɓe kanni en ganda hen taw haydara kono so en kiɓi hen ko laaɓi ɗo e nden ma en gartu hen ñalawma janggo sukaɓe ñaldata ko foftere ñalawma ɓawo janggo kamɓe sukaɓe rewɓe hen e worɓe ɓe dawrata ko pettugol wuuro wonno ko musidɗo moon Fuutanke Diaw ɗo e Dabbe gam radio Jowol Sare international. Fuutanke Diaw a jarama bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare ko bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hande oɗo ñalawma habaruji min jogan noon hande oɗo jamma aljuma 26 lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi 25 gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Amadou haaldata en ballodirino e journal hono Fuutanke Diaw directeur programme uji radio Jowol Sare gonɗo hande to Wending ɗum ne mballa jaam ha jankoro on jarama.